mi okama ala ko kebden hay fusi nyagaro mi fengandu mi annani ma mi fengandu bo fenga suudu fenga ga ikanu fenga nyagaro ogo dum o gere rewbe raw sadi mo na ay yar gire maade mi fengandu bi mi nyagaro ma gire jirara dum ni do o mi okama debbe mo joddina keccelle bak tuma mbari yo men mana min bo aranta ko am bo aranta hole mana min bo aranta hay ko min no dabbirma mi ni non mi dabbiri mo ama dum ko haaji mo an debbo ma ko haaji mo min mi lebi ba ene bade ora natu bon e lebgol fi ko ba ma ene ma bon ora natu e ba yafo wona leb min ko min jantima mi ko dum wonta mi woni bidda min folo ya faala dum ko haaji mo no pindon no taw kam yero daydo dindo na hodu ano abbi mbora honum abborda hodu yara do mamma tiktak golle puydanje hodu landor saka fi makko mi wala landor fi makko mi anda ale ko ma fi mi adani mole ala no taw kam na sa fala din don hodu fada din don ba yakimbo piyo ko mi yakiri bo inni ana andi ko yakirdambo mi wara lamdom wala mi lamdom wara lamdom bayli mi sikko makko addi ma do siko makko non addi kam hodu makko dorni galle o makko wodi galle o woni biya wona mi lamdom wodi galle dum ko hanki mbo wodi galle de galle ko mi wodde debbo wodi galle bawo gorko no anda dum ha mi anda dum ha anani galle yo ko gorko wodi o mimi o ko ma fe mi adani mi dum ko haajuma ko ma fe mi adani ko haajuma ma haaju mo wona dido ko dum mi mabe ko don bo tawra maafi mi wora haaju sorane dum ko ba mami an mi andi hodu ko ba mam golle puydan jemaade min golle puydan gine bi sa fiidi andi mi wiire mamadou tiktak mi wiire mamadou tiktak ko inde ma tigi tamda ko dum ana faala han ka wiya mamadou pat la ngel fori la ngel way la do bay la lambo ko mamadou tiktak ana faala wiya mamadou pat mimi lo dum ko haajuma ro dum ko haajuma dum ko haajuma dum mi dajaki na wodo galle dal bimi dal hodu abordaka mi yabi mi wardi ma mi ko ma fi bedde gende ma way mi ko ma men gassudi mi adde mo ma fi kel men yantama men keptama mi andadu aboy li gendam bo fiu min boy li gende no gende ma boy no mo boy ni mi biara kampo ko no bi ma an ko bilebra kamana da yor dam galam nanna mi dajaki do na suna na wodi du sunu na wodi ndu ko mi wodi ndu na wodi ndu mi wodi gende ma wodi ndu sai an o gada tawla ndu suudi ko debbo jiida ga sai an debbo ngalettado kere ko wata suudi sa debbo lado ko woni debbo ko du debbo ko sai debbo ko gorko woni ayi kere gorko ayi debbo ko du yalla ma du ko du lettado ko du lettado awano mi hala ma hunde wara a ukkimbe purbule maaju min to bo jaari on bo nodde yaade mo nodde yaade gine mi sa fiidi andimmi ha ni ngani ma min liggine mawbe mako baabe ni fuya yaga ni gorda hodu mawbe mako baabe mawbe gandube laamu ko fuyube ko fuybe ralli gorta di haale fuybe ralli gorta awa haale bismillah ko dum biima bismillah biima mi no teppermanden do mi ara do inna do mi ara do teppermanden do ham tajande do mi ara do weli ma mettima mi ara do hampi hanfa han jahatto ko wade lebani wala gele bireda dami ko lammi birebi mi alima min taddi kono minon oy nanna unu war bi ma gele mi nabere anto ko wade bismillah lebani madu nabere bismillah bismillah lebani madu bismillah assalamu alaikum salam kari alla jidi dere indo ala ro mon sorsi bismillah hono jamtu ngona jamtu mor sudo rinto wala mafe arnoro koma kome arno larde de bo fali ma kori ko jam menen dindo ko hami halna moyo lawol ngol mbo jokkingol ko lawol moƴƴol lawol ngol dabbugol debbo dimmo ko lawol moƴƴol mi dabbi min kala mi hokkama mbo sannu non mi wima yaari jogagol rewɓe ɗiɗo ko nafoore mawnde mi jokkimo min kala mi waɗi noon ɗum ko nafoore mawnde noon ko ɗum gaddima ɗum an on noon ano laaɓa ɗum ɗum o min mi laaɓaka ɗum min a laaɓaka ɗum rewɓe ɗiɗo ɗaɓɓu nani
rewɓe ɗiɗo e sangi e nder alhamdulillahi ayi ɗaɓɓu nan awa ayi ɗaɓɓaɗoɓe an on ano ronki hay to laara tuba maɗa mba tipiɗi e ɗum ko tuba am mbiɗa ina debbo am mbiɗa min ho a yi debbo am o ko i jalba ha a yiyani bo oɗum ala jidde ha nani addanan ɗum to galle oɗo kala mbo mi addarani ɗo ina mi addu ɗum e mbimami o e ala jiddere wi o ɓeydanni ɗum wona ɗo wona bamɓe boyo mbo ɓeydanni mi sikku bon mbo faala wadde nayo wonɗode kala ko jori adde woɓɓe ɗo aye mbo faala wadde nayo ɗum i moƴƴiya bere ɗum i moƴƴani on debbo nayo e moƴƴaname moƴƴani ma kam minen moƴƴanani e awa kalne alaji jiddere yo mi ɗaɓɓi debbo mi hokkama mi joɗɗinanni ɗum ko an jottinanemo min komi fara ɗum jottinanomo hawaya ɓayri wona jottinanemo sekimba ananima ɗum ko haaju maɗa ko ɗum addi debbo am bo de saba o sekani yakkude dewɗe min ko debbo am bo mi toppitto rewɓe am ɓe ayi ono oɗo garoɗo de mi wi on ko haala kawrel awa gonen jam jotti noon tun nan min jottinta ɗum korolo mantade e ari o e inna darno lordaɗe kajuje lanna mi meeya ɗo nagge nge mi yiroyi majji ɗiɗi piiw a yiiɗi e majji ɗiɗi piiw mi yiiɗi e Allah mi yii majji piiɗi waynaki ha ɗaɓɓode nagge ayi ɓayri ko debbo maɗa o waynɗa ayi ko on haalanɗa ana ɗaɓɓode nagge ni a fuɗɗima de ala ko ɗalta ɓeɗa an hunde ɓeɗortakoma hoko wonnoɗo kawu e luttimaɗo mbo yettiɗo ala haalaji ɗi mbo leɓani ɗo wo mon ari wadde golle ko waɗɗa ko mbo yii yaari ko waɗɗa ko moƴƴi waɗɗa ɗum momi ko moƴƴi hoɗum mbo wi sabbugo rewɓe ɗiɗo ha taro makko kala mbo jokkanni golle maɗa ɗe min langimo golle ma hoɗe mbo wi o ɗaɓɓugo rewɓe taro ha ɗiɗo kono noon ɓayri ko jurol kawuyel abbiɗa a yira guire maɗa ɗe rewɓe taro e min si kawel wiyo ko mi waɗi ho makko kala ɗum mbo watta aduna o jaltamo kawel a yiyan no wayi no kawel wayini e kawel ko min lardata o hoko jiruɗa kawel kono noon kawel ɗomen dewdara ɗo aduna o pilloto ɗum kawel no wayini mo ɗaɓɓa ko mokko kono mbimi o kayuje kono mi nani on leɓa ɗo mbiɗo rewɓe taro hoko watta rewɓe taro hoɓe mbi rewɓe taro hoɓe mbima rewɓe taro lebden ɗo mbiɗo rewɓe taro e ko kawel arti ɗo ko ɗum woni min ko ɗum lemmi ko kawel arti ɗo ko lemmi kawel anda hoore muɗum kawel wira ko rewɓe ɗiɗo komi waɗi ko ɗum ɗi moƴƴi makko kala ko ɗum mbo watta kawel noon ni kawel sikkude wona ɗum miijiɗa wona ɗum woni ga ɓerde ma ɓay wona fiya wattinoraka gorko si wattinoraka seɓani goɗɗo debbo wattinor so de ɗaɓɓa debbo goɗɗo kono pili sappo e jeɗɗi ano waɗane hoɗum kala e kono uru ana o ano andi ko uru ana o wina e rewɓe nayo hawa ka haala ko wonna e leyɗo rewɓe taro ko ɗum woni wonta ko hay rewɓe taro sakko nayo bon woni ko a watta ɗo reyire ifi ɗum ɗo uddi min mura kajuji am ko mura kajuji am ɗe ngal de mi sikki ande ko wonɗa min kala yam bo ko min wodi koto loɓantake na simbo faala mbo addat ɗo rewɓe nayo ana andi mbi an koye dow goɗɗo arɗa ɗo hoole mi anda a artawɗa goɗɗo kala gara tawa ma goɗɗo kala gara tawa on kadi mimi no jogui nawla ɗo si ano jogui nawla mimi ala nawla ɗo ano tami nawla de ko ɗo tawɗa kam ko ɗo goɗɗo kala tawarama mimi tawimaɗo siko wona en nawlide ma jowo tawere ɗo mimi ala nawla gude am ɗe woni mi ɓoltako kawel han siko rimande bo wimo wuɗɗinta e aduna o han ɗum ɗo dantinta kawel han kawel faala yakku galle am ɗe mbo yakkaɗe o wuri wawara woni hanko ko fi muɗum leɓe ɓe ni mo wowi wadde yimɓe ɓe o gorko mo hersalaala jumoroɗo ɗum ɗi haalta ko faani konko assalamu aleykum konko kodi mamadou ɗin ɗo konko mamadou eyo mamadou anni sinkora mo wi kam no mi aro e sinkora mi tawani mo ɗo mo ɗaɓɓiro mo yaade si Allah jaɓi mi yaaro suguran saro maaro jargaro min jiiɗa ko laaɓi pos mantin to min jaada ko teppere ha mi yettoro Botardi, napunta pa segurança. Botardi, segurança casa, algum coisa? Sim, e algum coisa não tem problema. Ele comanda bem, tem problema de treino. Que lá que te ensina? Ah, problema?
Pensinda bimbi. La che ti sei una tabanga per risolvere il problema di pensinda. Qualche problema. Problema di terreno che ti sinli. Mbindi ruba terreno, mia figlio mandamba dinheiro un compra terreno. Depois in compra terreno. Mingo olha 3 gente aqui terreno, a mim que faço 4. Um caso bigora com uma compassa com homem de gente, bindi manga de gente terreno. A mim agora, custa de terreno que ti sinli para resolver o problema. Aquilo que ti sinli é caule. Quem que bindi o treino? Mama do tita que bindi treino, aquilo que ti sinli para ajudar a resolver problema para mim, anga senha dinheiro, olha terreno, aquilo que ti sinli. Ah, mama do tic-tac. Pai te amanhã 10 horas o bing e não resolve o problema não resolvido. Então é minha chefe binga, não resolve. Então está bom, se eu falar 10 horas para mim na bin jubi, se não é anga porque a mim 5 horas aqui marca mas não vai ter se com companhia. Vou falar 10 horas para mim na bin. Está bem, está à vontade. Amanhã é que eu preocupo. Amanhã não resolve o problema tudo. Porque o chefe bing é papel que ele não desempenha, não resolve tudo. Está bom, obrigado, não vai ter amanhã. Ocha. Ocha bimi ariyo de. Joɗode yoodi ko mi faala ha lebden no neɗɗo ni heɓiɗo mum ɓayno dardam mami ni minoma lardi yo no paalaɗo wonde gorade bani e dole ko a gorko an ɗum no lamma ko a gorko ko ha ganda rewɓe ɗaynere debbo ko no wayo he gorko o woni ɗaynoɗo debbo o haalima ɗum woodi ko mi falna haalan a andu mi ɗaɓɓi debbo alaaɓa ɗum alaaɓa mi ɗaɓɓi debbo mi okkama emi joɗɗinat lesi Allah ko paalami lebda he nene ma onon tun ɗiɗo wora wammu mbo anda o ko min wima ɗum de ano nana ɓay koro makko i jogii galle mum ɗen galle ala gonɗo ɗon koro o yahi leyɗe galle le ho wona kan yakkoro lebda he makko no mbo lebdiri he koro makko no gonno en to galle to ɓay mi joɗɗinani suudu ndu ga o moƴƴiranno hinde ñagaro mi feŋandude ɗum ilaaɓe ñagaro mi feŋa suudu ɗum hoolo bamma hoolo ñagaro mi feŋa suudu lebda he makko ho en mbawa ton ya wonoyde ɓay mi joɗɗinani ko ɗum mi noddirnoma gorko ko wona gorko de ganda ɗum gorko ko gorko debbo ko ɗaynere ha joɗɗina jommum ha an kala noon min andi a rewoyat ɗon i wawi bon an bon nayo bon ɗum komi wat du'antoma ta ko nayo keɓɗa ma jeeraro bon rewɓe kewi a sikku hoɓe rewɓe no kewrini ɓe keɓoyan worɓe ho baɗi grévian hono ɗum wara cikkuɗa hoɓe baɗi grévian i woodi powroroɗo aw ko ɗum waɗi mi tinninima tinninore ba he ɓiɗɗo mum ananna lebda ɗum he nene ma da e makko ha gandira noon hoɗum baba e ɓiɗɗo lebdara ɗo e hoko nene he ɓiɗɗo lebdara hay ko baba e ɓiɗɗo bawra lebdude minen lebda mino bo haalda ko mo gorko mo darrora no gorko ni yimɓe pi worɓe pi jaha leyɗe mi wallanma ha jaha leyɗe keɓa no toppirora nene ma yande min mino yiɗ ɗum abere mi haalnanmo gonɗi yaari noon leyɗe an keɓa no ballirora nene ma ha gona worɓe gorko tinnoroɗo liggo ha ko ɗum woni gorko nandara e debbo haalnima kan anani min bo mi yahi en kewi ɗo seeɗa hay bamma mi anda ko leɓantamani ɗo haalaji tifil tafalje mo gori lawninde suudu minan ɗo mo leɓanama haɗa naama leyɗe to mo naɓanama leyɗe an tigui ana andi an a wawra haalande bamma ko woni ko a wawramo nun ko haalande ko woni ko komo leɓanama joɗɗa jerga yeren mo leɓa ha mo woɗa boy mo naɓama leyɗe am mbiyama ba moƴƴinta sunduɗo mi ɗalane am hole wonano ne mi landima si wonano e ko noon ne faduran mi leɓanama ne andu ba teddiniran ba andi ko batta koro maɗi joguiro suudu min mi andi ba a moƴƴina suudu e a yaha lebda e koroma ha luɓora en ɗon gonen ɗon par ce que ba joƴƴinanni si balo joƴƴinoyɗo tawi suudu waɗake goreɓe am ɓe jalluya kan ba a ko miji ko mo waɗat ɗum
ne muñuran ko makko wima noon e bo ko wiyani makko wima no a haalnam jayinto suudu koro am ko ɗum mo yima awa mi jaɓantama ɗum han mi jaɓantama ɗum janggo a ɗaɓɓat debbo ham e a moƴƴina taw galle ɗo gona ba wiyani kan ɗum de awa mi yerni e ko min hettinira mi andi mo joƴƴinanni jonne ko a muñat tan jaharo koromaro lebda e makko mo luɓora en dula gonen ton ha ba moƴƴina suudu debbo si addama tawa en dula sangajo mi andi ba am feŋa suudu awa min ko an mi yurma bobo am ko an mi yurma wona moye mo naɓama leyɗe suudu no moƴƴina ha moƴƴa jos naɓeɗaro leyɗe mi jaɓi ɓay ɗum ko ɗum paalɗa mi jaɓi bobo am na mi jaɓi joni mi haalda e koro am jahen to suudu ɗo gonen ɗo wona a mbiɗa a hersa fi ɗum awa hersa daɗanima konko si mi favore king iyami iyamin toɓo agora toma banco no banco sa fora sinda agora un momento la ve Gustavo sì buongiorno buongiorno come viene ma questo sedere mbimba nalle ayin kunta bari kira pas ifalamba pambinga o 10 horas kila katisi ah sì nya segurança explica nga ontem só que hoje sábado não vai tratar hoje sábado am pensa isso segunda-feira sábado não vai tratar amin gore ka falamba kila ifalamba pambinga os kila ki falamba pambi kila kumbimba na njubi amika falamba isabari ka saba ifalamba so pambinga os pabia problema kum falalo ele sibi ka ku fala ye falo o butene ke kuna fala e gosto que sale é coisa simples e caso do problema de treino não pensa gosto não tá deixar para segunda-feira e explicar um caso de rapaz que vem de treino Mamadou tic-tac, ok? Pensa e aí não vou falar de que Mamadou tic-tac, mas pensa segunda-feira não há sem problema. Pensa segunda-feira também na memória que minha segurança deu que cedo 10 horas. Segunda-feira 10 horas tá passa ali quando eu não polícia não é problema. Mas Messi vou procurar ganhar Mamadou tic-tac, vou pegar, vou vir junto. Amin ka puri pegal pambin kelde sin ojal ka tem problema sin ka ojal ka kumbinya na segurança ipa bojudan porque si kuma Mamadou malandro ka ki no chiga ya pali ipa bo resolver problema rápido kila kamiste pensa nesse sentido que tem problema por ficar descansado se deu ajuda segunda-feira não resolve tudo é problema aí na cama está bom بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر yo ko Mamadou ko julɗa ɗo yoɓay a salmina Allah walla Allah kam wallan ko salati yo ma fadi ay ko julɗa ɗo a salmina fami ko الله والله رامو يعني الله والله رامو يعني الله والله الله أكبر سمي الله يعلم تومي ده